weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique takkusana yoni tondulumaji e nder galle ceerno adama sar di seƴƴidina ko on waktu yoni ha to nabbaji siwola e nder galle ceerno ɗaha ka e ko taari ɗum kala ene jeeya e gardidi kabaruji men to leydi sénégal suudu sarɗiji leydi ndi lulima toon goomuji toppitiɗi gueɗe caggal leydi sénégal gam yurnitade eɓɓore ko fate artirde dumbaɓe mum caggalidi nden sifande latinode hakkude leydi sénégal kame leydi maroc to leydi mauritanie laamu goƴƴeti pellital rende keeri leydi mum yogay postoji taccirɗi natirɗi mauritanie o saaha keeɓi matériel uji kewɗi kala mone naata ma gueɗe mum kala ƴeewe to leydi mali ko 35 tonnes taw ko produit médicament contrefaçon woni ko jagga toon to haayi yimɓe nayo mbiyama hen teeɓa to leydi guine bissawo luural manggal hakkude nelaɓe CEDEAO kame gouvernement Oumar Sissoko mbal hanki ɓen jalti leydi ndi hay nandiral gotal heɓaka hen joolam jaɓeri jaadeten koye musidɗo men Alhassana Oumar Mboce musidɓe tedduɓe woto goɗɗe joni jañoɗen ko joom gande kawnide cuuɗotoɗe e nder leyɗele woni mande Massa Keita joom gandal kawnigal an jiilotoɗo kanŋe jiilotoɗo jama walla boksita sa jokkodire mande Massa Keita so wannima ko waɗantuma ma yiitu ɗin ngaluji ɗi jiilotoɗa e nder leyɗele kala mande Massa Keita gorko pullo hen bange mali ganke hen bange taweteɗe to Ségou ene tawe nder leydi Mali keptinaɗo e nder windere nde ko wayno Mali Côte d'Ivoire Afrique du Sud Angola Zambie Mozambique RDC Congo hay nokkuji goɗɗi kala mande Massa Keita ko joom gandal kawnigal mbuɗo o yamnotakoma so wannima o yima yaruni yiloroni hen ma yiitu jama walla kanŋe walla boxit walla gueɗe ngaluji kewɗi ɗi jiilotoɗa e nder leyɗele kala sa yiɗi jokkodirde e mande Massa Keita joom gandal kawnigal ngaluji cuuɗotoɗe nder leyɗele mbatta ko tonggode leydi Mali 00 223 76 68 45 99 walla mbaɗa 00 223 capanɗe jeɗɗe jeegom capanɗe jeegom e jeetati capanɗe nayyi e joyyi capanɗe jeenayyi e jeenayyi joni jokkodira e mande Massa Keita joom gande kawnide salade aadi ɓuuri firtude aadi ceerno Amadou Tijane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji wi ko firtata aadi mo aadodiri e jayde weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa weltare TV ceerno Amadou Tijane Diallo ne safara rafiji kewɗi ɗi jiida ciirola wonduɓe kista fibrom dogam sitta rewɓe ɗon koɓe sowade rewɓe dartoraɓe kala gorko mo melga wuuro jinneji ko jaadino ɓala wala darawal kala gandu bindi laaɓaɗo leɗɗe ceerno Amadou Tijane Diallo ne yawrani wonduɓe kista fibrom dogam sitta rewɓe ɗon koɓe sowade rewɓe dartoraɓe sattoraɓe dewle kala ceerno Amadou Tijane Diallo ne yawrani ɓen wonduɓe koyɗe musoje keeceje musoje ɓalli guloji e ɓalli ɓuutoji kala ceerno Amadou Tijane Diallo ne yawrani ɓen wonduɓe prostate hay sinno prostate ma koko yano ha ala ko heddi so wona no opéré so tawi on jokkodiri joni certa hen ha laaɓa taw sekaka gorko mo melga wuuro jinneji so tawi oɗon maldana ko mbawɗa wondude kala balɗe tati taw ka wi alhamdulillah rabbil alamina ceerno Amadou Tijane Diallo ene jogui leɗɗe ɓeydoje goragu ene yawrani ɓen ustaraɓe gorago yawɓe yitade koye men e jippiɓe leece kala e on fannomo jogui leɗɗe façon ngaji ɗiɗi hen façon goto wiyete ko meeɗi moosa ƴettat ɗum joni moosa nofuru façon ɗiɗaɓo o wiyete ko yeddi ƴeewa ko leɗɗe ureteɗe awra ɗum joni mbiya alhamdulillah gorko mo melga wuuro jinneji ene tawe oɗo saaha joni to Paris lamoɗo ko leydi France sa yiiɗi jokkodirde makko mbatta ko 00 336 04 04 106 27
gorko mo melga wuro jinneji base mun tawe to Dakar en tawe mi yi ko wiye Ceerno Abdoulaye Diallo numéro mon téléphone ko 77 714 94 15 gorko mo melga wuro jinneji base makko ne tawe to Nouakchott legal bitengal Samia étage no huccite usine plâtre numéro on ko ɓii ko tawteɗen mbatta ko 41 05 13 85 walla mbaɗa 46 94 21 91 gorko mo melga wuro jinneji gam hoybitande tawteɓe la polpolol dande maayo ɓe murtede Sénégal base makko ne tawe to Ross Mauritanie ha to Dagana kala ne tawe ɗon sehil makko Ceerno Amadou Dia gorko mo leeraɓe numéro mbatta 77 537 79 28 Ceerno Amadou Tijani Diallo gorko mo melga wuro jinneji mbadden dando faade makko. kawis Allah cuuɗiɗo ekkiɗo hen lekki mbiyaki gorelte noon ko kawisaji mawɗi goni e muɗuma gorelte ko haako moƴƴo iwroko to kordinnoro a yittat ko jamireɗa mbaɗa e ndiyam gulɗam aɗa yara aɗa yiito cellal ɓandu maɗa gorelte ko haako moƴƴo ala rewam ala effet a wulnat tan an joguiɗo caɗele AVC jogui caɗele cardiaque tension ɓandu jaaɗol tuƴiɗo mo yahata jama ni juma ni jokkoyde en ɗam mo nangata taare janowo yogay rafiji kewɗi kala gorelte ko kawis mawɗo tan woni e muɗuma an joguiɗo ƴiye musoje ɗaɗi ɗi dognata ƴiƴam kala mum de sa jokkodire gorelte ma wi alhamdulillah gorelte hewɓe hutortoɓe ɗum kolliti jiiti men koye mumen on mo nangata taare yogay rafiji goɗɗi kala sa yeehi to Google a waɗi www.gorelte.com ma janggan hoore maɗa kala muɗuma so tawi ko tongoɗe gorelte jiɗɗa hebde beele mbawa jokkodirde e mabɓe so tawi gonɗa koto Espagne jokkodirta koye Amadou Touré mbatta ko plus 34 643 29 22 96 so tawi noon gonɗa koto Belgique jokkodirta koye Munta Samba Ba mbatta ko plus 32 466 17 00 52 so tawi noon gonɗa koto Sénégal Mbour jokkodirta koye Seydou Ndaw 77 388 21 88 so tawi noon gonɗa koto Ndendori ene tawe nder leydi Sénégal jokkodirta koye Salif Diallo mbatta ko 77 901 74 67 so tawi noon gonɗa koto Kaolack jokkodirta koye Khadijatou Guissé 77 693 55 12 so tawi noon gonɗa koto Jimbe jokkodirta koye Amadou Thiobana mbatta ko 77 428 85 88 so tawi noon gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Harouna Ngaydo 06 50 99 64 43 musidɓe tedduɓe gorelte e jeese men eɗen daña hen jama aadi bil aadi salade aadi ɓuri firtude aadi Ceerno Djiby Sy wi ko firtata aadi ma aadodire jayde weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa weltare TV Ceerno Djiby Sy ko wittiyanke leɗɗe ko safriyanke safruji fina tawa Ceerno Djiby Sy ko jaadindo ɓalawal e donowal kala Ceerno Djiby Sy ko laaɓɗo reedu malaɗo woni newiɗo sanne sanne Ceerno Djiby Sy ne safar rafiji kewɗi ɗi jiiɗa cirol wonduɓe kista wonduɓe fibrom dogam sitta rewɓe ɗon koɓe sowade rewɓe dartoraɓe kala Ceerno Djiby Sy ne yawrat ɓeena worɓe ma rewɓe wonduɓe worɓe wonduɓe debbo seydane ma rewɓe wonduɓe gorko seydane kala Ceerno Djiby Sy ne yawran ɓen saftoraɓe dewle omo yawrani kadi ɓen ɓe arsigaji men kippi weddaɓe korte wonduɓe dabaruji kala Ceerno Djiby Sy kollaɓɗo reedu ko malaɗo woni newiɗo sanne sanne dendagal rafi mbawɗa wondude Ceerno Djiby Sy e dendagal haaju mbawɗa jogade e Ceerno Djiby Sy on ɓurodirta ujunnaji 6 ugoya so tawi ko CFA ɓurodirta ujunnaji 2 CFA woni 10 000 francs CFA
ceerno jibisi en andi dendagal kilineɓe mum ewɗo saaha joni o arti omo tawe nakshot lamorgo leydi Mauritanie to base makko legal netteka sara jeere netteka ceerno jibisi en yawren worɓe usraɓe gorago yawɓe yitade koye men e jippiɓe leece kala e on fanno ceerno jibisi ne jogui leɗɗe wiyete ko muuɗa hirna ƴetta ɗum joni joni mbiya alhamdulillah rabbil alamina ceerno jibisi ko newiɗo sanne ceerno jibisi so yannama ka miskino safruma ha mbiya wen tawa hay mbuuɗa yoɓani ceerno jibisi ne jogui pegge usula pewnaɗe bawɗe neldede kala leydi e kala continent to mbawɗa wonde ceerno jibisi ko bawɗo listihara ko indema inde nene ma dokkatamo haala ko wona nder ɓerde ma ha cikka ko toon hoɗi so tawi ko leydi Mauritanie ko ujunere uguya walla cooda carte crédit ujunere keefa neldamo kalnamo inde ma inde nene ma ko heddi ko ɗacca e juuɗe makko so tawi ko tawateɓe leydi Sénégal ceerno jibisi listihara waɗirta ko temedde ɗiɗi CFA woni 1000 francs CFA omo jogui numéro makko weev ko numéro orange money mbatta ko 00 221 78 128 35 98 ceerno jibisi sa yiiɗi jokkodirde e makko numéro makko téléphone mbatta ko 47 22 80 84 ko numéro makko appel kadi ko numéro makko WhatsApp so tawi a ronki hebde ceerno jibisi aɗa wawi jokkodirde ceerno Alassane Sy ko miñi ko kamɓe gollotto ko 32 62 04 99 ceerno jibisi ko laaɓɗo reedu ceerno jibisi ko malaɗo wune ceerno jibisi ko newiɗo sanne mbadden dando faade ceerno jibisi kettode kaburuji mon e demgal pulaar Afrique Asie Europe Amérique Moyen-Orient Océanie jam nyalle mon musidɓe tedduɓe amde tati mboy hitande ujunnaje ɗiɗi e nogase joyi yonti kumpital mene ɗemgal pulaar ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo mon guiɗo mon sehil mon Sar Abdoullahi Sarr to karallagal Weltare TV ko musidɗo mon Saydou Abouba no gowden wadde kala so lewru korka ari so bismade musidɗo men ceerno Ibrahima Saydou Kane kono noon hande o heɓaki ñalawma janggo ma o artanen ko fate banggue gueɗe diine l'islam taw koye nder lewru korka e kala hitande e nder kala lewru korka so tawi saaha o heedi suudu sarɗiyeji ndu leydi Sénégal hande o goomu taw kadi ganduɗa ko toppitiɓe gueɗe caggal leydi lulima hande oɗo hen subaka gam yurnitade kuulal taw kadi ganduɗa ko ngal kalduno ngal hakkunde leydi Maroc kame leydi Sénégal wonno ko 17 décembre hitande ujunnaje ɗiɗi e nayyi kono kadi artirnoma kan haalay batu jagorɗe hitande ujunnaje ɗiɗi e nogase joyyi wonno ko 22 janvier lewru mayduɗo hen ɗo walla mbiyen e nder ndeɗo hen hitande hande o noon ɓe garti e yurnitade wonande oɗon projet kalano toon betema lawɗini to sursarɗiyeji ndu leydi Sénégal walla ala ɗum ko nandiral gonnogal hakkunde leydi Maroc kame leydi Sénégal gam artirde dumba mum way tan kono so tawi Sénégal won ɓiɗɗo Sénégal naji moɓe cohli toon to Maroc taw kadi ñaawa ga e leydi Sénégal nde laamu leydi Sénégal laamu leydi Maroc artirta on ko nonni kadi leydi Maroc ɗum noon ko hande o ɓe jurnito wonande ndeɗon eɓɓore keddotoɗen koye leydi Sénégal wonande jeeheten goton to Bowal aɗa diwaje ngal AIBD woni Blaise Diagne gardiɗo taw kadi ganduɗa ko aéroport o woni Cheikh Bamba Dieye yalte deƴƴere mum hanki wo haali wo holliti gam caɗele teskaɗe to banggue Air Sénégal ko noon kadi a tenti noon toon to Bowal aɗa diwoje ngal o holliti noon so renaki kay hewɓe ma guitte golleji men maɓe gonoy hedde ujunnaje jeeyi sababu noon wo tawi toon hewɓe ƴettaɓe taw kadi ƴettira tan koye dow sifa mo rewani lawola taw koye yiɗande tan woni hennine jooɓe taw kadi hay arde toon garata toon wo arti noon e yaññade ɗen caɗele taweteɗe toon o holliti tugganma tan hitande ujunnaje nogase ɗiɗi ha yettanima hitande ujunnaje e nogase nayyi woni gueɗe ɗe o tawi toon kanko Cheikh Bamba Dieye Air Sénégal ka ndiwowa de ka heeɓi marché mawɗo no fewi ɗum noon ko ɓen hajjiyankoɓe leydi Sénégal ujunnaje 12 e temedde jeetati capanɗe jeegom hajjiyanke
woni hen kay ko Air Sénégal jogori nawdi ɗumen ko ganduɗa kala mum so tawi kay calculama wonoya 13 milliards taw koye koppereje franc CFA woni ka ndiwowa ka hinde Air Sénégal jogori nannude e ndera boñ muɗɗum caggal ndeɓe natani hofgo juuɗe kamɓe samesa taw kadi ko syndicat heetanɓe safroɓe ɓe kolliti ɓe dartini goɗon hofgo juuɗe haaɓe ƴeewa kay ko woni juɗede ko beele ma ɓendu walla ala ɓendata ɗum noon ko jonde ɗin syndicat ji golle hakkude men e gouvernement mo leydi Sénégal nden jonde latinoɗe toon to Grand Théâtre ɗum wanno ko ñande nogas e jeeɗiɗi lewru maydu ɗo hen ndu ɗum ko caggal nde laamu ngu holliti o saha ko caɗele mawɗe kay teska e nder leydi ndi Sénégal ɗum ko gila tan wonande Cour des comptes a yaltini wonande faggudu leydi ndi kay koko dirtina no fewi guel nden noon nde ñawande koko jontiri ha ɓurti way tan kono aɗa hay haajuma ala kala ko musma kono kala ñande tinɗa aɗa jogui jabete sa renaki ñande hen a fooƴat ñande noon gila tan Cour des comptes yaltini wonande ngolɗo doggol guel nden ha fayɗo Sénégal koko ɗeehi ene fooƴi no fewi ɗum jeeyi sababu noon e kala ñalawma ko haalullaji kewɗi no fewi jeeyi sababu on Cour des comptes ha jeeyi sababu wonande Farba Ngom maire des Agnam oɗo saaha ene waɗa mandade dépôt ne tawe toon to Rebeuss kono kane taw yimo toon Ɗahirou Sarr mo hoore fonde kañumne kadi oɗo saaha ene tawe toon to Rebeuss jiida noon e Ɗahirou Sarr wonande taw kadi ko sarɗi yanke taw ko toon to sosai ndo leydi Sénégal woni hen noon enen mbiyamo Tahirou Sarr kono wona Tahirou kanko ko Ɗahirou Sarr o to noon so tawi noon ko suudu sarɗiji to on woni mo mbiyata Tahirou Sarr ko ni hen ɓe certiri ko wona ɗum ko noon wonande Moustapha Diop maire mo wuuro Louga kañumne ko yaadiɓe APR oɗo saha kay jagoɗo ñawoje leydi ndi Sénégal ɗaɓɓiri ɓen sarɗiyankoɓe toon to suudu sarɗiji ndo leydi Sénégal nde ɓortata wutte teddungal makko beele kankone wo daroyo e yeeso ɓen loskoɓe ko fate temedde jeeɗiɗi million ko preje franc CFA taw koye tabaski ngom o saha noon ko ɗeɗo gueɗe kay goni jardeteɗe e nder leydi ndi Sénégal beele ma o rewre to banggue ñawore woni gonnoɗo hooreji leydi Sénégal hono Macky Sall walla ala beele ma waw nanguede o artire leydi he walla ala ɗum noon yaltinɗin konnguli ko oɗo hen wonande joguiɗo konngol gouvernement o wonande Moustapha Sarré noon ko on yaltini dakkasa Moustapha Dakke Sarré ko on yaltinɗin konnguli o holliti wonande kay ɓeɗo hen dirtinɓe ngaaluji leydi ndi kala ba mabɓe ko gonnoɗo hooreji leydi Sénégal hono Macky Sall kañumne maɓe ndewido haaɓe nanga ɗum ɓe ñaawa ɗum ɓe dumma ɗum e nder leydi ndi Sénégal ɗin konnguli noon wonande Oumar Youm jabtima hen holliti oɗo porte parole de fotani ni wonde porte parole saabu haala makko wona haala dimo wona kadi haala ka ganduɗa ene jogui hurum e gonnoɗo mawɗo leydi Sénégal kono ne kadi Abdou Mbow arti e jabtade ɗin konnguli yoga yaadiɓe APR kolliti jonnani ɗin konnguli ɗi ganduɗa Amadou Ba Pastef taw ko toon to suudu sarɗiji nde leydi ndi Sénégal jiida e Amadou Ba gonnoɗo hoore jaago leydi Sénégal kanko Amadou Ba mo Pastef kankone o arti e wadde défendre wonande porte parole ko haali ko ne foti haalde ɗum goɗɗo ko Aliou Tine gardiɗo Africa Jom kañumne yaltini konngol mum holliti o saaha kay leydi ndi koko ɓaafni no fewi omo gonɗini wonande Cour des comptes ko yaltini ko ngaalu leydi ndi koko wujja ha laaɓi ha wi ceer o yonnani ɗum hay seeɗa faade gonnoɗo hoorejo leydi Sénégal hono Macky Sall Abdoulaye Ndiaye woni inde makko kanko jogui wonande konngol Farba Ngom mo ganduɗa noddunoma to diggila janvier jaɓano yaade ñande alhamisa jewtuɗo e no o heeɓino jaggede ko hande wo darato e yeeso procureur ko wona ɗum ko Assane Diouf ɓurɗo wawde ƴettade nder leydi Sénégal tawetenoɗo to Amérique e laamu Macky Sall ha artira ñaawa woni ɗo hen ɗum ko caggal nde waɗi vidéo kewɗo kay sembe no fewi faade ardiɓe laamu leydi Sénégal o saaha gonaɗo woni faade Ousmane Sonko kamne wondi e
kamene wondi e Basiru Jamay Faye ɗin konngudi noon caggal nde o jagga alarba jewtuɗo eno ko hande o darato e yeeso ñaawow ɗum ko caggal nde o darino e yeeso dik police loskoɓe mo o holliti ko haali ko o yeddani o wulani teni o yattirta hen caggal teni kadi o ñagota ko hay goto yaafuya ni beele o accite hen ngam yatirdemo caggal o holliti ɗum wodata hanki o ko oɗo henna ko jeeyowo mburu wonno koye sakuji koye moto jakarta wonno kanko nawanno omo livre ya ɗum e boutique aji ɗum ko caggal hen sac goto nde loggi e camion goto on to Thiesa ko ɗon e ɗon moto yani o wattidi ko less camion to o pono caggal on rewi koye dow makko ko ɗon e ɗon o wasi fittandu makko koyɗin darabuji keddoɗen ko daram goɗɗo waɗi to isina simafa ɗum noon ko toon to Thiès ene tawe e nder toon to Thiès ɗum noon ko camion chauffeur malinajo goto sanga 1h jamma balanoɗo marche arrière taw koye parking e ndeke woofi yaɓɓi emprunté ɓe linnoɓe ne ɗani koɓe joyo ɓe mbasi hen pittal mabɓe ɓalli mabɓe noon nawama to morgue hôpital mo Thiès ko wona ɗum ko noon lorsque udditamen kanko chauffeur noon ko nden tan o dogi o waɗi e ladde o yitaka ni hen jagorɗo jeeygu leydi Sénégal omo deña ɓerɗe ɓiɓɓe leydi ndi kanko Sirigne Gueye Diop o holliti hay goto kay woto hul ko fate gueɗe katojinaɗe taw koye lewru korka mankata ŋakkata ko wayno sukara kosam gueɗe paɗiɗi fannuji kala o foti kadi wonande cogguji ɗi ɓeydotako kono sa yeehi to gueji waya kala boutique mo garɗa prix mum ko banggue jiida e prix goɗɗo way kono pharmacie ji ni kala pharmacie mo naɗɗa jogui ko o prix sa are goɗɗo jogui ko prix goɗɗo ɓenne kadi kolliti hen ɗe gueɗe kala hayso haali kam deñani ɓernde hay seeɗa jagorɗo ndiyam Cheikh Tidiane Dieye e projet moɓe gummini gam ɓamtude Sénégal ɗo e hittande ujunaje ɗe capanɗe joyyi wonande caggal nde ɓe puɗɗori toon to diwan mo Thiès walla ni Louga ha toon walla to Louga ha toon to Richard Toll ha toon to Saint-Louis ko wala ɗum ko noon ma o tawe ñande jeegom nduule hen lewru toon to Foundiougne taw kadi koye nokku biyeteɗo Ndiayen Moussa Ndiaye ma o hokki toon diƴƴe kewɗe no fewi gam haɓade ɗum ka e ɗeɗon gueɗe kala fédération football mo leydi Sénégal ñalawma hanki o jagorɗo coftal balli wonande kay oɗo saaha andama entraîneur kippo mo gendi leydi Sénégal hol jebdi mum no foti kala lewru kankon Pape Thiaw kala lewru ma o heeɓa 13 millions koppareje franc CFA so tawi ko min hemno ɗum ɗo hen ene wayno kadi mami waw haalde ha ɓuura ka haala ka keɗorɗon ka jeheten ko ha toon to Madina Gounass taw yin toon musidɗo men Amadou Samba Lo ma artanen lewru korka ari kono teskama ngule kiki ha fayma e nder diwan o kala ɓen haɓɓoɓe glace ene mbaɗay congélateur ji mumen ene nawa ha toon to Guinée Bissau ne jeeya maw attane caɗele koɓe kalata ko fati banggue courant o ha e kuppiraji ɗen gueɗe kala Amadou Samba Lo assalamu aleykum wa rahmatullah. Waaleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Sar Abdoulaye Sarr mi salminima kadi mi juurimama mi salmini denndangal bandiraɓe hettoɓe Weltare TV weltare ɓe fulɓe andudinma Sar Abdoulaye Sarr kabrumen ɗo e nder wuuro teddungo Madina Gounass ɗo lewru korkadu naati Sar Abdoulaye Sarr ene jokkodiri e ɓen no ganduɗa ko joguiɓe frigoji ene mbaɗa glace ene kaɓɓa kono kadi ene dokka ɓen yeeytoɓe banggueji goɗɗi ɓe kolliri kamɓen haɓɓoɓe glace ko si ha kiki ɗo yonti kono ɓe kaɓɓata glace o mbusuji ɗi haade keewa e on saa noon ɓe lowruɓe frigoji ɗi waala huɓɓude ha weeta so weeti noon hedde 10 heures 11 heures ko nden ɓen arnoɓe glace o ennaɓe banggueji goɗɗi ko nden garta ɓe koddino kamɓe joom frigoji ɓe eɓe jogo caɗele sahaji courant ene kuppa leela artude sahaji kadi courant ene wooda kono kadi taw tension kadi ala doole no feewi woni wasa furmude glace o ɗum yiɗiri ni taw glace o wasa furmude hano hannirta ni won taw ko ndiyam ɓolam on noon ɓen no ganduɗa ko aroɓe cooda mabɓe on glace kodiri so coode mabɓe kala ko coode mabɓe so jeehi banggueji goɗɗi ko toon mbawata yeytude on glace soɓe jeeyi kadi ko fodde koɓe coodi ga ko laabi mum ɗiɗi ɓe dublata nde wonno ko tampere mere ɓe mbi noon kamɓe ɓen ɓe ganduɗa ko nawɓe glace o so gumi ɗo 10 heures 11 heures ɓe jahatoɗo Guinée hay nokkuji goɗɗi ɓe jeeyto e glace o saaji kadi kamɓe jogo caɗele jaaha jettoɗa nangue wulgue tawa kadi glace ne heewi toon saaji gaɗa kadi tawa kadi woɓɓe gadimama ɗo gaddi glace o jeeyi wadde no ɓe koddiri golle kam ko noon tan hande wodat no wayi
wayi janngo hoɗe woda keɓɗa janngo woda kan wayi ko golle mbay noon hatta kam nangue foye wulde eɓe ngara ɓe como glace o e mono ɗum banggueji goɗɗi te somo jeehi ene soode haano hannde to ala haccelle goote ɓe koddori dendagal kille mabɓe kala goto haalde ko kille muɗum sa yettima a addi glace o tan ko ɓen kam a saro ɗumen ha timma so go heddi mbawa yadde ɗon goɗɗo so gasi tawa ko noon wadde goto ɓe kala hoɗɗiɗi e jogui spécialement tan taw kille mabɓe ɓe ganduɗa ko soro glace taw yahata hay nokku Abdoulaye Sarr machallah eɗen keɗo kala sar boudal yirmede no ganduɗa Abdoulaye Sarr e ceerno Haala Abdoulaye Sy ko fate tatkaji annabaɓe weltare mawde no feewi bandiraɓe ka en jogani weltare no feewi ene ketta ɗum ene ketto ene belto ene mbeyto bandiraɓe sehila musidɓe tedduɓe ko musidɗo wonɗo Amadou Samba Lo ɗo e Madina Gounass fewde weltare TV weltare ɓiɓɓe fulɓe andiɗma Sar Abdoulaye Sarr. Ahmadou Samba Lo golle man jooɗi peewi ha toon to wuro teddungo Madina Gounass ɗum uddi kumpital men e ɗemgal pulaar e nder genndi leydi Sénégal paaɗen koto leydi Mauritanie kay hayɗi tolnodiri koye gurel Oumar Ly to banggue Sénégal kay hayɗi koto banggue Mauritanie koɗo tigui hande o poste contrôle ɗo hewɓe taccirta totta matériel uji kesi pul jaaduɗo e jaman ɗi ganduɗa peɗeli ma kala mbadima ma ƴette kala naɗa e nder leydi Mauritanie e kalɗo gonɗa taw kadi sifa mum kala ene timmina no fewi ɗum ko caggal nde laamu leydi Mauritanie ƴetti a pellital ngam wadde kaɓirɗe kese ɗe ɓe mbiyata biométrique jaaduɗo e jamanu yoga e postoji keeri leydi mabɓe ngam kadi wawde jogade nden kay kisal ɓe nattoɓe leydi ndi kala mbadi mum ma ƴette kala ko mbaɗɗa ɗe gonɗa kala ma waw andede hen ko ɓuuri yawde e yaccade to banggue santé cellal ɓalli tambiɓe to banggue santé woni cellal ɓalli tambiɓe oɗon fannuɓe ɓe kolliti wodani wonande yogay konguɗi kolliraɗi taw kadi en konguɗi kolliti wonande kay ko appareil cafrowo jalis o sahane jogui caɗele e nder leydi ndi ɓe kolliti kan haala kala ɗo iwno yo nawte toon so tawi ko kolce bamdi kono ɗo saaha kay kamɓe appareil ji mabɓe enen jokki gollude no feewi catal nden ka nguura leydi ndi e gartugol Fatim Mittu Khattari o erima ɓen gollotoɓe ngal catal nde mbasata ɗawde hay goto e balle ɗe laamu ngu yaltini ngam wallidde ɓiɓɓe leydi ndi ha daña kumtari moƴƴiri cafdi kay taw ko kewndi cellal e nder leydi ndi kala ɗum koye ngal catal ta jour o holliti noon wonande kene tolno e 1,8 ujunere famille winditaɓe e nder wuro Nouakchott ngo tana Mouhammeda Wuld Cheikh Al Qaswani ko hoorejo leydi Mauritanie jaɓɓama toon to Sarmel Cheikh to leydi Égypte ngam tawtorede sommet arabe o sommet arabe noon faati kay ko ñalawma janngo koye wallide Palestine hawa mahatade leydi mum toon to Gaza ɗum ko caggal wonande ken tono e lebbi 15 piggal musgal no feewi ngal Israël fi Gaza dergiti kuɓeje bonni ha bonni watti ɗum dakkan ha wonti Haban Mansoura o sanon jeeyi sababu ɓe tafi toon jonde ngam joɗade ñalawma janngo yurnitade batu keñoraɗo feere kala no watte ha Israël walla ni ha Palestine wawa tigui dartade e mbadi muɗum étudiaji taweteɓe to université mo Nouakchott ɓe geddi hirande balɗe ɗiɗi ɓe kolliti noon restaurant o ko defata ko welani ɓe eri mono autorité ji ɗi nde mbawata fabadeɓe e oɗon fannu étudiaji taweteɓe to université Dakar lamorgo leydi Sénégal taw ko Mauritanie naɓe ɓe erima autorité ji leydi mabɓe lelgol boursi o saaha ɓe jogui caɗele wona koye korka teni kadi aɓe tampi hen no feewi hoɓɓe hewɓe natoɓe leydi Mauritanie taw natirta koye mbadi ndi rewani lawol rewɓe hen nawtama ha to keeri leydi Mauritanie taw koye leyɗele hoddiɓe ɓe ɗum noon Mauritanie holliti jaɓata leydi mum ne wonta daɗɗude ndi ganduɗa taw ko ɓen ɗannotoɓe e ɗanle ɗe ndewani lawol kala ko hefti hen taw ko kañum jeeyi oɗon sababu ɓe kolliti noon hewɓe hen kay natɓe leydi ndi to rewani lawol ma nawte ha e leyɗele mumen kala Algérie Abdelmajid Tabboune tawtortake jonde sommet arabe joɗotonde ñalawma janngo toon to leydi Égypte ɗum noon wollamtini ko jagorɗo affaire étrangère leydi makko to leydi Mali kene tolno
capantate joyi ton taw ko produit pharmaceutique contrefaçon woni ko jagga ɗum koye opération police toppitiɓe oɗon fannu sappo e jeetati ha nogas e jeetati lewru manduɗo hen ndu woni ko tetta ton to haaya taw kono ko mbiyata duwenza ta ene tawe e nder diwan haay nayo neɗɗo wiyama hen tebne tawe e cuuɗi dumbirɗi taw ko waɗannoɓe oɗon trafic tokkidala to banggue jangde leydi ndi enseignant taweteɓe toon kolliti hofgo juuɗe gila yontere yawtunde ngam hollide mette mabɓe jobdidine leeli koɓe joɓete ko heewani woni hen kolliti keɓata ko ujunnaje sappo kadi sa yeehi to banque kiidala beele keɓa on billet ko caɗele mawɗe no feewi général alhaji gammu gouverneur de la région de kiidala ɓerima hen nde ɓe ƴettitta golle mabɓe kaldigala wawa jokkude oɗon sifa to banggue kuɓɓam wona koye korkay nguleyeki jagoɗo énergie woni pétrole hollitino so tawi korka ari maɓe dokku ɓiɓɓe leydi ndi kala ñalawma sappo e jeenayyi waktu kuɓɓama kono kadi ɓiɓɓe leydi tentifinoɓe bamako kolliti coynaki ɗum ni ɗoɗo korkari ɗo ngulekine jeemi no feewi kuppiraji courant enen jokki e kala bangeji wonande catal météo taw kadi ko tambingala ɓe to ɓe kolliti ñalawma hande o ko tati lewru mars 2025 ɗum ko caggal hewɓe kay so lelima kenal belkal kal saba ene wutta e mabɓe ɓe ɗano ɗoyngol belgol gasi ɗum ko caggal teskede nguleki kewki ma artu ha tenti noon toon to région de Bamako ha tenti kadi yogay nokkuji wi noon ko Bakary Mangana toppitiɗo on fannuto Sikaso Bamako Ségou Koutiala nonne kadi ha fenma mofti kamɓe yoga e nokkuji kala kay keñeba nguleki ma teske ɗiɗi nokkuji kala siftinde mon hitande yawtunde Mali heɓino nguleki mawki no feewi ha ganda hewɓe dutti e jomumen taw koye nder ɗiɗon hôpitoji to Guinée Bissau mission nelaɓe CEDEAO kame loni arnoɓe toon ngam wallodirde e laamu leydi ndi kame landaji londo ha kaldigal jam nane sumgoji juɓɓine taw kadi koko ɓuuri yawccade ɗum ko caggal gasgol manda wonande Oumar Sissoko e Mbal ñande nogas e jeeɗiɗi walla mbiyen jeetati lewru manduɗo hen ndu woni tan alhamisa jawtuɗo e no ñande nogas e jeeɗiɗi ko nden manda Oumar Sissoko e Mbal gasi ha laaɓi kanko Oumar Sissoko e Mbal noon kolliɗo watta deuxiéme mandat kono manda muma dirtinama ha capantati lewru novembre jeeyi sababu landaji londo kewɗi noon e nder leydi ndi kolliti jaadani hen hay seeɗa Nations Unies kamne wondi nelaɓe muɗum ene wonde nelaɓe CEDEAO jiɗino kay kaldigala kono Oumar Sissoko e Mbal holliti jaɓata hay goto ne naatayi politique leydi muɗum so wona ɓiɗɗo leydi muma riwiɓe ɓe jalti leydi ndi ñalawma hanki o to Guinée Conakry teskama ɗeɗo henna balɗe ɓattodiral hakkude yaadiɓe Cellou Dalein Diallo kame général Mamadi Doumbouya hoorejo leydi ndi par transition ɗum noon waɗi koto Palais Mohamed Sisa taweteɗe nder Conakry on noon biteɗo Cellou Balde mo ganduɗa ne wonde Malaɗo Diallo tawama ene darde général Mamadi Doumbouya yogay mejaji kolliti ya taw ɗo e balɗe waylo jagorɗe jogorani wadde ɓe lundiɓe laamu o militaire ma mbaw heññede hen no fotiri kala ko wonde kala hewɓe kolliti so tawi ɗum ene laato kam ko dawrugol ko boni mbaldi paɗen koton to bene wonande koninkoɓe leydi bene kollitiɓe teɓɓiti kene tolno e sagataɓe yonɓe no feewi taw kadi ɓen sagataɓe ko ñande ɓe tolniɓe teɓɓiti sagataɓe jeenayo ɗum ko nogas e jeeɗiɗi nogas e jeetati nduɗo lewru mayduɗo hen ɗo waɗi ko tan ko biyeteɗo contrôle noon ene tawi nder commune mo kuri mamma waɗɗani keerol hakkude ɓe leydi Burkina Faso Niger ɓe kolliti noon ɗen jinno wadde ko pittol faade koninkoɓe leydi mabɓe ɓe teɓɓiti pittali mumen siftinde mon ñande nogas e jeegom jango waɗino e koninkoɓe leydi Mali kono kadi waɗi civil goto gañiɗo e nder ndeɗon fiyande to Niger kene tolno e sappo e goo koninke wasi fittandu muɗum ɗum noon waɗɗani keerol hakkude mabɓe leydi Algérie nokku bireɗo Agadez kene tolno e chef d'état major aji tati tawtorama
wiwirnde maɓɓe ɓenne kadi walande pittol waɗanoma e dow bolol maɓɓe waɗi noon hewɓe hena gañiɓe hena taw kadi koye nden fiyande nde ɓen gumminno toon to Côte d'Ivoire sumgoji présidentiel ko octobre 2025 ne heddi taw kono teskama e kala saaha garɗo mitinaji ne teska e nder leydi ndi Laurent Gbagbo gardiɗo landa peuple africain yuɓɓini mitinu mawɗo no fewi ɗum ko ñande Aset Diaw tuɗɗo hen o toon to Cocody o erima ɓesguji leydi ndi kala waylo mawɗo mo yiɗi addandeɓe yoɓe dokkumo ndeɗon hoolare to Burkina Faso filmaji wonande moggi yankoji kollirtinoɗe toon taw koye jonde wattude nogas e jeeneɓire jonde FESPACO mo Burkina Faso taw kadi koye araray kanŋe mo yettenga rokkirama o araray lattuɗo ceer taw kadi ganda koye ngol lefol moggiyankagol ngol mbiyata Katanga Dani Koyta rokkimo ɗum ko hoorejo leydi ndi général Ibrahima Traoré ɗum noon wonande kay ko ñalɗi FESPACO gasɗi ñalawma a hecci hanki o RDC Congo rebel M23 kame walidi muma Rwanda taweteɓe to ngoma kame capital Nord Kivu ha fayma gisena ene tawe waɗɗani kerol Rwanda yiide toon kalis ni kanjara weccet wona hunde wemde no fewi ɗon ɗo guerre woni ɗo otoji kewɗi kay ngaari ngam caɗele carburant e fatude ɗin fannuji kala to leydi Gabon hoorejo leydi ndi woni Brice Oligui Nguema yeddi ha mimilidi wiyama démissionni acciti wonde général armée leydi ndi heddori tan ko wonde président wonande par transition porte parole galle lamol ngo holliti ɗum wodani hay seeɗa guerre Ukraine Russie yinnode kay États-Unis de Amérique o saha ko jam duumiɗo arta toon ɗum jeyno sababu bismango Valdemir Zelensky hoorejo leydi Ukraine toon to États-Unis de Amérique ñande aljuma jawtuɗo hen o haadi pelɓodiral konngudi hakkude Zelensky kame Donald Trump ha États-Unis de Amérique holliti kañum gollodirta e yimɓe waaɓe dani hen o iwi toon si fande nandiraka ko wona ɗum ko noon ñalawma hanki o leyɗele Europe moɓodiri ngam wallidde Ukraine nden jonde laati ko toon to Londres noon ko toon ɓe koccidiri ɓe kolliti kamɓe kala maɓe daro ngam wallidde Ukraine ha wawa jogade nden kay kisal mum hanki noon yeeso jaydi yankoɓe toon to Londres wonande Zelensky holliri ne heeɓi so tawi Amérique ne heeɓi ngam sifande min kono Amérique hollodiri kala mo gollodirani e leydi Russie to banggue makko ɓe gollodirta e makko Israël subaka hande o ko jangu laaɓi gorko goto joguiɗo laaɓi to nokku biyeɗo Hafiyane tawe e nder Israël o yeeɓima fittandu neɗɗo goto yimɓe joyo o gaañi ɗumen ko adi fittandu makko ene itte joolam jaɓeri jaten koye musidɗo men Alhassana Oumar Mbodj mi salminima. En calmitima Sar Abdoulaye Sarr en calmini dendagal hettiyankoɓe Ayawo TV habru men e jolam jaɓeri e ñalawma hande o puɗɗo leydi hono Français ɗum ne de gardiɗo hono leydi hono Français Macron jilliɗo toon to Portugal waɗi haalande mum kay e artirde hono dejere hakkude Paris e Alger en wayno noon ko gueɗe ko fati hono politique kanko de o waɗi wiide wonde ko ɗiɗo gueɗe kadi gonɗe hakkude leyɗele ɗiɗɗe wona hunde kadi poɗɗe wonde ɗum noon ko haali ɗum koye e nder yontere hono mayde tawno kay addi ɗum de koye kalgol tawde hono e nder jayede tribune public ko fati kay tawde ko gueɗe ko fati ono jagordu ndembiri e jaccolugol ɗum noon addi caɗele tigui rigui hakkude leyɗele ɗiɗi ɗe ko leydi Algérie e leyɗele kadi e leydi ono France ɗum alay saago ɗum yurete wata deƴal ene wawa artude hakkude leyɗele kono ɗiɗi ɗe somi waɗi toon to Londres ene wayno de Europe ene wayno foti kadi ko darade darde mum no mattinde ngam wallude taw ko leydi hono Ukraine taw kadi alay saago leydi hono leyɗele Amérique taw kadi mbatta hen ballal mongal no hannirta ni e wiide jagorgal to gadi jagorɗe leydi hono Britannique Keir Starmer ɗum caggal kay nde somi o yuɓɓinono ñande kay aratare ɗiɗi lewru boyi ujunere ɗiɗi nogas e joyyi toon to Londres e nder kadi ko wiyata 15e dalier de Kiev taw Europe o ene foti wadde kay no mbiruɗen ni taw ko leggeyi mantinɗo pour wawde kay hujjikinade taw kadi ko ha deƴal arta kadi e nder dongre nde
ɗe kadi wawa kadi mbawa kadi kono dañde kadi koɓe jiiɗi ko pandale mabɓe ɗo nde tawno wonde Allah sago ɓe potata kay rendinde doole mabɓe ɗe foof taw kadi koye ballal leyɗele hono deddude Amérique kankone e haalande kanko gardiɗo jagoɗɗe leydi hono a Britannique o wi dey e nder kadi ko ɓuuri yawde e yaccade alay sago Europe o wawa kadi dañde kaɓɓirde nde ko remtori o haali ɗum noon ko e sommet o ɗiɗi wonno ñande ɗiɗi boyi kanko kadi présidente de la commission européenne o taw kono mbiyeteɗo no Ursula won an nder Leyen ko kanko haali kaɗo kala o wi noon alay sago o e oɗo sommet taw kadi ko to baɗɗo to Londres e nder kadi ko fatti hono sécurité woni deeƴal nden tan européenne wi kadi oɗo guerre kadi ko to waɗɗo toon to Ukraine ɗum noon o wawi kadi wiide wonde alay sago guerre o kadi ƴewte wawa kadi matema deeƴal mata wawa artude kanko noon gardiɗo taw kadi ko commission o wawi kadi haalde ɗum taw o wi alay sago ɓe waɗane kadi taw ko plan global e nder fannu mo ganduɗa hoorema taw défense ene waɗe ɗo e jeegom lewru mboyi ujunaji ɗiɗi e nogas e nayyi taw kadi ko fotata wonde kadi ko kadi ɗin dépense uji ɓeyde mate kay ko ɓuuri yawde yaccade haade taw kadi ko gueɗe ɗe taw kadi ko mbasa juurde no feewi Abdoulaye Sarr ko ɗum de tunguɗen e jolam jaɓeri e ñalawma hande o taw wonno koye dande musidɗo moon Alassane Oumar Mbodji gorko mo Sarr Ndogu ngam weltare a yawutti Alassane Oumar Mbodja golle ma jooɗi peewi ɗo yeesalirde ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdoullahi Sarr to karallagal weltare TV ko musidɗo moon Saydou Abouba ketkimala ki jaam yo jaam Allah hiraneno